ɗo lutta ga. Min, ay no ɓe ɗo. Ah, mama. Jarama. Boobo am. Jarama. Fiɗa jam. Alhamdulillah. Na ala to. Alhamdulillah. A hewti e jam. Yettude Allah. Kono to marɗa kan yen. Feto, mi ari le bato, mi ari occupation ɗi tun woti non ɗo ɗo fi kaydi ɗi ngam ko ay. Oyi, jam. Fay kurno mawna ene. Vraiment, aya woni suka jano. Vraiment, vraiment. Ɓi moƴƴo. Wallahi, wallahi. Reedu an ɗum taƴi ko nanduɗa e nene ma kon ko Allah andi. Ye, ko ɗum woni. Allahu akbar. Ala ga. Nene ma hari ko debbo fof. Nene ma. Ko noon. Ko debbo dartiɗo worɓe. On ti neeɓi, neeɓi avanti ɗon tawi ma arta andi avanti ko weli o ko ma ɓuri. Ko ɗum kay. Fetti mi tawi neeɓi mi ara ali. Yo mi aru mi darta famille ji ɗum fof. No moƴƴi, no moƴƴi ha. Alhamdulillah, kawte nene ɗe ga no ga. Ay si nene am feƴƴini. Wallahi. Ɓen am feƴƴini mais. Kono alhamdulillah ko jama nene ma e baabe ma ɗaɓɓanno ma simaare. A sikka si ɓe ɗaɓɓanano ma reno ɗaway ni. Ko jama on wonnete. Mawɓe ma ɓe. Ha hari ɓe ikkana goɗɗe mono ɓe darano goɗɗo. Ɗay jam. Alhamdulillah. Ɓengu ma e pay koy koy. Ye, on ti jombalta, Allah mo yalta. An jombaali ha jooni baaba? Allah mo yalta. Fii honno? Anndi mi nene men yewtay noon. Bon, mi yewti no fendo ɓe feƴƴinano, mi yewti no fii on mariage ɓen sago maɓɓe. Si mi jombay ko ga. Miɗo anndi ɗum. Sattu, sattu wota mi jombirta. Miɗo anndi ɗum. Ko fait, ɗum jombade ko ɗum ɗon addila e ngal, nani? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndaarde programme ɗi. Jombu jiiɗoɗa. Walla arsiki lan o, ɗum tino ndaarde jooni. Ko mi haalante ko ya jombu jiiɗoɗa. Anndi sa jombi jooni a jiidike. Mawɓe ma ɓen no waali saare goonga. Kono hara ɓe weltima, ɓe weltanima, ɓe weltori ɓiɓɓe ma ɓe. A nani? Nene an. Nene an. Baabe ngam ari. Bili kadi. Ɓen noon kadi mi yawno mi yewri ɓe. Ɓen noon kadi ɓe welti moƴƴa. Ko miñam mani, ko jiwo an, o toso ko ni andi taali mum. Kanko ni? Ari, ari no fandi ha ko yaata. No. Hiwrondire koy. On no waɗi jam? On no jandi koy. Jandi mawna. Afrique yimɓe ɓe janda. Pay kun no mawna hena. Menen son jaw, men ala ɗanade, men ala fotade. Pay kun no janda hena. Vraiment. Ay no fewndike kadi, siko ka an ɗo, siko nokku go min mi wat, mi daranto. Awa, awa, awa. Sida faalamo, kaka jungo, ko bandirawo ma, koko jungo ma ñamoji. Mi okkete mo fii Allah e Nelaɗo fii mawɓe ma ɓe. Ay miɗo andi ko a moƴƴa iwdi, ko a moƴƴa jikku. Na problème ɗo, si mo yiɗi, debbo on hande woni priorité. Si mo yiɗi, min problème ala nene. O, mi forsatama kadi an joomum, ko si tawi mo walanima. Mo walanima few hande ko nenan. Kala ono e baabe am bili, kala ko suɓani ɗon lam, hare lan yiɗi. Wallahi. Si tawi mo yiɗi, min ko ɗum ɗon addi lam. Ko non woni. Ah, miɗo nder ga. Awa, ok, ok. Ko non woni, mamma. Ay, ji on faandike. Ji on faandike. Si tawi mo wele, min hay hunde min mi ƴantatamo. Mi new, mi darto ha newo. Siko sago an non a jombay. Ɓay nene ma ko ma yeyno hari mo faala ya jombu, kono ay Allah muyaade. Wallahi. Mbuuɗi ko heɓoton kon kadi mawɓon hara on lancaali. O fijunaaru na ko luttata. Pellet, mama. Goɗɗo ha hande fijaali ini batti mi fiji. Ko ya fiju ha ina anisi. Min miɗo weltanima, miɗo andi duwa mawɓe ma ɓe no ɗoytuma kadi. Ko non woni, ko non woni. A nani? Si tawi oɗo welima, min mi darantoma. Siko goɗɗo goo hiiɗa kadi welɗo ma. Toujours mi darantoma. Fi honɗum? Nene ma ko may nde wawi men sendude. Naatu ñaama bobo an. Barka nene ɗo are. Min on kaɓe mo welilan joni. On yewtude makko ndaara are. Si mi wowli yo mago mi fewndaki. Si mi wowli yo. Ay, woti anda ko woni wonɗa windude ɗo, sappo inna balɗe tati. Ko so ko Qur'an miccito e ɗo. Ko ya wakkilo ɗo nani. Wakkilo de. Hara wa Allah min e ɓen. Ay, ay, wi ba ɗum hay so goɗɗo wi e bon so dara e Allah. Kay na foti ba. Sey hay Allah kadi. Ko ngandu non 3 mois ji ɗum, bal 3 mois ji. Parce que ni ne ko ɗum sa yaay. Sa yaay toon janngude, a yiya, a yoɓi coggu inscription, a yoɓay tranche gooto. On tranche noon ko 3 mois. Sa yoɓa ɗum noon a janngata. Ha jooni mi yoɓaani. Nani noon mi yawgol ñande noon mbeɗa yaltuna la min mi yersa. Kini nodda baaba en ma, ɗum ma ɓe am. Min ɗum ɗo mi wara yawgol noon yesso. Moodi Bili! Moodi Bili! Moodi Bili! Yo. Kere o wirduto woni ka ko wonɗo? O watta toy. Kono ila ila nen dirla fewndo. Anon gila nde wootere mi yiɗi ndaaraade mi ɗo. Jaɓata yawre nde few. Ah. Koni ko jam. Wonaa jam de. Oto Bili. Ko honno woniri lebbi tati Neene Fatima yoɓanaaka ka lekkol? Eh? Ɓayle en halluno innuɗo mo yoɓoyi e ndu. Lewru bee inno la hiɗo yaade yoɓugol ka lekkol makko. Si woni lebbi tati o yoɓaali, ko ñamaale fawto e hoore men, kana o ñamaale. Ɓay lekkol ka woni ɗon pellet, hiɗon anndi no woni ɗon. Ñande wo si satti ɗo ha, si ñamaale ɗen ɗuuɗi ko min yaata yoɓude. Accee ko wonɗo waɗde ɗum ɗum. Wallon lan mi henndo mbuuɗi ɗin ko, mi coggu lekkol makko on mi yaa mi yoɓa. Wallee lan ɗum. Ñande on goɗɗi mi yaa. Acci, acci, mi jaɓani. O ko adduɗi ɗi alaa fof. Ko si ɗuuɗaali noon. Mi alaa tigi tigi on, ko mi yoɓana oɗo joni lekkol. Ko mi faalaa tigi tigi on, ko yo accir ni lekkol. Baabe. O accirtaani lekkol. O waɗa en ma atelier ma teleyagal. Tigi so waɗi couture joni o, o waawi ñoogol ɗum, o waawa heɓangol hoore makko 100 francs mbesi. Mi waawata fottagol ɗo hannde ka ɗo jani. A faami? Hannde nini ko mon ɗo mi alaa golle mi sella. A faami? Mi waawata yoɓangol mo hannde lekkol, janngo kadi mi yoɓanta mo lekkol. Faɓɓi janngo mi yoɓanta mo lekkol. Ɗum ɗon, mi faala yo waccitu lekkol. Mi be, si, Neene Fatima, si, faami. Hannde mi haala e tout soppala ka. Faami. Mi haala e tout soppala ka. A fermata hunduko ma ko ami gan haalde. Wota o memmo de. Mi memay mo dey. Mi memay mo dey. O memmo de, Mody Boudia. Mi memay mo dey. Ko mi yewtoto on tun. Ah. Si o woni lanɗo hannde, wonaa min tun ñaamoyta nafa makko, ko fof ñaamoyta. Si o woni baaso, ko min fawotoo mo. Wonaa onon fawata mo. Mi yewtay on huunde wootere. Si on alaa feere, yewtee la min inno on alaa feere. Kono wota wowlu yeeso ko njiw innon taw o jannga. Wona on jannga, mi jannga, boobo men on jannga. Kono ɓeynguure nde waata. Kono ɓaawo wawlirino, min mi ittay kadi iwata o si Allah jaɓi. Hay si ko conci an ɗin mi yeeye ko mi hoolori ko. Fii no o janngira. Wallindire nan mi etike haa fendo o saa'i. On etaaki dey. Oh, oh. Sondo kala on innay lan hiɗon eti kono on etaaki. Mi etike dey. Ko mi eti kon fii Neene Fatima. Ko ma pilina ko, ko ñaametee ko nder suudu ga. Ella e baasi an. Si wure sagina kadi on, an ko ɗum woni. Onon ko fii wure tun. Ha? Accu fii Allah fennu ko. Ye wonu en ñaama hannde no ɓurani mi si o woni janngaani lekkol. Ɓay hannde si a janngaali, hara a hikkaaki. Wawata marsude, yo accirni lekkol. Gore makko, gore makko tono ñewde ley ɗo basen. Si Allah jaɓi. Min gore makko tono ñewde ley ɗo basen. Jullere nde mi waɗa teela. Mi yeewe. O, jullere noon. Sa yeeyi jullere nde ngaɓay. Mi yeeyay nde boy. Sa yeeyi jullere nde ngaɓay. Ay kam. Won innene ma janngata, a nani ka? Innene ma janngata. Ko tagi watta, a nani? Reɓe ngal dankoɗani, ko reɓe am ɓuyɗo jomba, ko reɓe am ɓuy. Non ouverture on de, janko on no miijor. Ana mi wol fenande. Min ko miɗo wonno ko naɓɓugol mi heɓi. Ah, ɓay tun o ɗuma ɗo examen ɗo mi paasi, mi feƴƴi. Ko ɗum ɗon wonno mi ɗaɓɓugol. Deuxième rêve an on no wini fof, ko so tawi woni kukuy. An o nini ko si mi jombete. Ay, ay, yal mi ala ɗude yagol. An hakkunde ma aɗa rewi jombede o leer ɗo? La rewi ɗum ɗon kan. Si la rewi ɗum. Ay, lammin nini. No fa sagam suku. Ɓay tun Allah o kori lan examen an. Min go ko ɗum sagam mi futtoto janngugol. Kono he, mi yaalantama baabe ngan wo kamɓe ko mi accitu école, mi yeeya, ma mi waɗa couture. Min ani ko mollan wo kamɓe ɓe ala mbuuɗi yoɓangol lan. Ani ko mollan soñjude ni fii janngugol. Ko biro an. Ay no min mi yaalni ɓe. Mi immo mi faala, kankadi mo faala lan. Si ɓe acci an on ɗon jombala, min kono ɗon mi faala. Hara na ɓe no ɗo mi gayni, ni kala ko min o windi, mi jannga, kala ko mi faala mi winda. So andi? Min baabe ngan si acci no mi jannga, ara no ɓe golli.